Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min charmi non bandirabe teddubi min gari adante mon kumpitale demgal pular taw ngardini ndi ko ni sifori hono jonde jagorde adorane de jodi ma hande do yene nokshot e gardugol gardi leydi Muhammadu Abdelaziz e der hebe kali ko fate waylo wayloji kew kew do yene e der leydi ndi Fuddema do nokshot nokku bite do palais de congrès potital hakkunde leydi Mauritanie e leydi Arabie Saoudite dum non ko gam hebanade jonde mabbe dum ko jango fudoto do nokshot Goto e bibbe Mauritanie nabe mennodo ardade fedde dental mairie du Nouakchott bitel Mohamed Hamza o wadi yewtere fatam lamire wotere jayde leydi Mauritanie e der hew haali ko hew ko fate ngurdam dawrugol Kono tik bismillah mon bandirabe sehilabe musibe teddube paccirali kumpital e demgal pular no mbirno mon e gardindi kumpital hono jonde jagorde adorane de jodi ma hande alkhamisa do yene Nouakchott nokku batirde batuji patam lami e der he gardugol o mo ganda ko gardi leddi Muhammadu Abdelaziz e tiagal jonne de be badi kadi golle kewde de be kewno wadde kalsa huccondirde e jaydiyan kobe e der he non ciftinen tan o mo ganda ko jagordo kalsinaade ko faate laabal e senare e to bange dije o holliri kanko ne hol ginol golle go downgu makko ngu joge o do e hen saha kala ko faate jellide dije e senare e der leddi men Mauritanie e der hen non haali wodo sa mo jogi peje peccorde ko faati e sos de gomu taw ko gomu ngendi tawnde do nokkure kadi toppito kala ko faati dijje e der leydi ndi dum non kadi ko ngam wawri kadi hollide wodo sa kala ko faati den don hen e golle ko non kadi jagordo mo ganda ko kolaado kubal lamngu wawi hollirdo do sa peje jeftade kala ko faati be me ganda ko bibbe Mauritanie naabe wonbe tiagal leydele e der he kadi o wawi hollirtan wodo hen sa kala peje de be jefti kala ko faati kisal ben hen be ganda ko wonbe tiagal leydel ngam kisal mumen e wawde kadi wurdita ko ngurdam cenidam e ngan sangom ganda ko jagor leydi Mauritanie kalfinaado ko faati pinal jomnaado kongol gornama hor Mohamed Lamine le Cheikh o wawi kadi jabtade namde jaydian kobe ko faati odo sa bibbe Mauritanie naabe nayo wiabe jaggama ton to kerol hakkunde leydi Mauritanie e leydi Mali o holliri jagor kalfinaado faati gede der leydi wawi fennude odon kabaru wondene ko sebbiti be jaggi be don o wi dum ko hunende wodani ma taw ko darino ko faate kisal leydi Mali tan jinoobe to ne kerongol puddi sikkitade be jaggi be odo saha ngam wawde wadde ko faate loyndo dum don no wiide be hay odo hen saha kambe hakkunde lamuji didi goto kala ne dari bangi mum ngam wawde rewindade golle de e odo hen saha no birunde ne gardindi kumpital fuddima do Nouakchott batu taw ko tonto palais de congrès odo batu non ko ngam wawde jellidi kala ko faate jotondirale kutondiral modjal hakkunde leydi Mauritanie e leydi Arabie Saoudite e der he non kambe andube kadi ma mbaw yewtude kala ko faate jotondiral hakkunde Nouakchott e Riyad ko faate kebanogol batu taw ko batu didi bijum ganda jogor fuddade ko nyande aljumaande do yene Nouakchott be kolliri e der he kadi ma mbaw yewtude kala ko faati e njaltudi ko faate sommet banodo ko hitande yawtunde de tonto leydi Arabie Saoudite dum do non ko ngawi de jokkure kali ko faate kutundiral e jotundiral modjal hakkunde dawlaaji didi on mo ganda ko Mauritanie najo mennodo ardade dental mairie du Nouakchott kanko wete ko Mohamed Hamza kanko ne kadi o wa jokkundirde wotre jaide der leydi men Mauritanie e der he ben bawi namda demon namde kewde sanne ciertude ina jaa hen namdal gadnal ko faate do sa lural gongal hakkunde leydi Mauritanie Maroc e Senegal e der kanko Mohamed Hamza o wawi hollir tan e wiide makko dum do humpani hay biido Mauritanie najo goto te kadi male de fof nene bo waline peñi kala ko faate do sa jotondiral hakkunde leydi Mauritanie e hoddibe mum dido to gila to batte dartol ha heedi to batte keri ha hebi ko wiite ko bandiragal bom to bangi endam ha hebi to batte dine e wiide makko dum do kadi ko hunde ganda ko wanda faayida e sikke makko e miijo makko nodo en sa lural hakkunde do hen leydele ko hunde do fotani wonde te hay gor fotani dum yebade hay gor kadi fotani wasde wattude hakkille te kadi holliri ko faati hakkunde leydi Mauritanie e leydi Gambie ko bibbe yumirabe te kadi en jogi ton intereji kewdi dum do non Mauritanie naaji be mbawa falki sa dum dum saabi mo manta ko faati darnde gardi leydi Mohamedou Abdelaziz darade ko faati dartude jame kisal ton to leydi Gambie
yubinama ɗo ina wawa coo to golle tawde ɗo golle kadi gabbiti koto banggue sato to banggue weeyo walla mbiyen ɗum taaride ɗum ne kadi taw yuɓɓin ɗum ko jagorgal leydi moɗoteni kalfinagal ko fate sato kam e jellitare duumide wallodirde fedde almanare darninde ko fate to batte sato hono GIZ ɗum ɗo foof noon naten ɗo sako e daardol peeje poɗe lelnede kadi gam wawde sorgade sato ngo tengti noon eko wawi dañade hen taw kadi ko gueɗe asli guila e diƴƴi ha puuɗi eko nandi hen ɗum ɗo kala ko ngaluji ɗi ganduɗa ko poɗɗi renede ɗum noon ko jeyre walo ndi kala e wiide mabɓe ɗum noon laddeji ɗi kadi ne pooti hisnede ndene nde tawno faggudu mawdu nan hen guila e puuɗi ha e poñƴi dendagal ko woni e laddeji ɗi ɗum ɗo foof ko nafoore mawde ɗum noon anduɓe kadi ma mbawa yurnitade kala ko fati ɗeɗo hen e golle gam wawde sembinde ɗum e wiide mabɓe ñande alkamisa kala wonti aadi seppoji limti limtinɗe ne mbaɗa ɗo yande Nouakchott toon to damal galle lamorɗo o ko heewi ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ne ceppa toon goto kala e fannu mo yaari gam woytade kala ko fate hakkeji muɗumen e golɗo noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko fedde taw ko fedde sukkaɓe ne ganduɗa ko darninde ko fate haɓtade simmeji ɓe mbiyata ko amalite kamɓene ɓe mbaɗi seppo e nder seppo mabɓe go ɓe kolliri kamɓe ɓe ñaagui ko laamu ngu nde waɗata kuulal toon to suudu jakka gendi ndi gam wawde haɓtade kala ko fate simmeji taw ko heddi hen ko hay goto yarata simme e nder leydi men Mauritanie hay sinno ɓe mbawa hadde ɓen simmade kono kam waɗa nokkuji ɗi ganduɗa taw yimɓe cimmotako hende tawno wiide mabɓe simme kay lor mum haɗani cimmotoɗo o tan hay gonɗo seera makko ina haasi heɓa ɗeɗo hen caɗele ketɗen goto e tawtoronoɓe taw ko seppuɓeɓe men hande ko haɓanade cigarette min jiiɗi ko vraiment cigarette us itte e leydi ndi on ji onon foof bonande cigarette wonde heɓade e leydi ndi jarani ndi ko mbaɗa détaillé bonandeji mo waɗe e leydi ndi joni noon min jinno ko laamu ngu nde votnata amen e loi oɗo hay sinno kam o ilminani cigarette ha laaɓe e leydi ndi so tawi kam omo kala simmotoɓe to ene jogo place uji mumen tan no cimmirto par ce que toɓe goni place eɓe cimmo wonɓe hemo cimmotako ɓe ni ɓuuri wawde tampinde ko ɗum noon min ñaguino laamu ngu no wallirata amen nde votata amen e loi amen oɗo mbiyetemi ko Aissata Mbaye mbiyetemi e nder ɗiɗon henne seppoji tan ha joni toon to damal galle lamorɗo o seppoɗi ene jokki kala ko ɓen ɓe ganduɗa kadi oɗo saha taw golle mumen ɓuuri abbitade koto banggue leyɗele woni nokkuji toɓe koɗata ɗi ɗiɗon seppoji kadi ne jokki wadde ha joni oɗo henne saaha gam keɓen ko ɓuuri ɗo labde cimtolo marba ñeññere kala seppoji to damal galle hoorejo leydi ndi caɗele to banggue joomal leyɗele en woni noddirteɓe gasraji ina wayne e ndeɗo yontere iɗi heewi to banggue seppoji tengti noon e ñalawma hannde o ina wayna gasra biyeteɗo gasra taw ko tarhil 19 kamɓene ɓe mbawi wadde seppo e wondude e gasra taw ko leegal tujuni jeetati e wondude e gaza kamɓe foof koto banggue seppoji ɗi gam hollitde oɗo saaha kamɓe de eɓe jogui caɗele sanne tengti noon to banggue leyɗele ɗe tengti noon to banggue e kotki mabɓe ki ina manki fewde caggal ɗum to banggue gasraji mabɓe ɗi ina wayna wone mabɓe ha joni cuwa taw hebde to banggue kayitaji kamɓe hoɓeɓe wonɓeɓe to leegal toujours ni ɓe mbi ɓe tampi ɓe lorli e oɗo saaha par ce que lebteɗe nomin jognaɗa fo ɗe ɓuuri kañum ko minen komin jibinande leydi yo war min walla okka min ɗomin goni min lebtiwa min lori ko ɗum min ƴewta e asis min ƴewani e asis hunde wonde min ƴewta mum ko hakke amen leydi minen tujininaɓe min lori min lebtima min tampi minen sukaɓe amen lori ɓeya mayi nangue ɓeya mayi jangol minen min lebtima min lori min kalkima ha joni kamɓe de ko kamɓe tan jokki eɓe mbaɗa to banggue seppoji mabɓe gam wiide oɗo saaha hooreji leydi ndi kañum de sappinoma wiide ko kañum ko hoorejo miskineɓe tawde ko hoorejo miskineɓe kamɓe koɓe miskineɓe nde hoorejo leydi ndi wawata walludeɓe ha gueɗe mabɓe ɗe foof mbawa waylade taw kadi eɓe mbawa hebde to banggue leyɗele mabɓe nde wonno ala koɓe jogui so wona Mauritanie koɓe Mauritanie naɓe soɓe gummima ɗo ala foof toɓe kucci ala foof toɓe paayi ɗum ɗon noon kadi soɓe joguinoma to banggue koppareje walla jawdi ina wayna ɓe luwoyanno kono noon e oɗo saaha ɓe galla haydara ko ɗum ɗon saabi ɓe jooɗi to banggue gasraji ɗi ha joni eɓe berti juuɗe mabɓe tan nde laamu ngu nde wawata walludeɓe haaɓe mbawa dañde jaam ɓe mbawa joɗade e nokkuji mabɓe ɓe mbawa rokkede to banggue koɗorɗe ɗe ko noon tigui ha joni to batte dawrugol e nder leydi men Mauritanie hono fedde taw ko fedde kadi darninde ko fate landaji taw ko landaji lundo kamɓene kadi ɓe mbaɗinɗo yewtere goɓe jiile hakkude mabɓe jandiyankoɓe e nder he noon kamɓe ndeɗo fedde nde ɓe mbiyata institution de l' opposition démocratique kamɓene kadi ɓe mbawi noddude oɗo saaha laamu leydi Mauritanie nde ƴeftata peeje ko ɓuuri yawde e yaccade gam huccande kaldigal taw ko kaldigal gongira e gongo
ngal ɗo kaldigal gongre gonga noon ko beele dendagal landaji dawrugol e nder leydi Mauritanie, kamɓe kala ɓe mbawa ɗum tawtorede ɗum foof ko gam wawde safrude caɗele to batte dawrugol faggude ƴellitare e nder leydi men Mauritanie. Kamɓene kadi ɓe kolirtano ɗo saaha hol darde kadi ɓe ɓe ganduɗa ko lundi ɓe poti darade, nde tawno e kala saaha kamɓene kadi ɓe poti rokkodirde juuɗe e huccande kala ko fate goƴa ɓiɓɓe leydi ndi, ɗum wona rogere mabɓe adanne nde ɓe lowata kako adi ɗum ko ganduɗa ko mbiyata koko intérêt personnel. Ɗum noon alay saago kamɓe kala ɓe gummono kala ko fati leydi ndi ɓe mbaɗa ɗum kuccam mum wona yeeso mabɓe beele wawde ƴellide leydi Mauritanie guila to batte dawrugol ha to caɗele batte rendo. Kumpital seeɗa caggal cuuɗi men toon to leydi Gambi ina wayno oɗo saaha laamu gonɗo toono ƴefti pellital te diidi kayit woni lettere tawi fayiri ɗum koye fedde Nations Unies. Nde ɗo fedde noon ko gam wawde hollirdeɓe tan kamɓe de leydi Gambi ndi ma heddo e fedde witende cour pénal international. Ɗum ɗo noon ko ñawore towde hakkude leyɗele witende CPI, kamɓe de ɓe kolliri koɓe heddiɓe hen ɓe jogorani yaltude caggal kay omo ganduɗa ko menoɗo ardal leydi ndi biteɗoɗo Yaya Jammi, kanum kam holliri ene yinno yaltude fedde nde sababude luure gonɗe e adunaru ndu, nde tawno fedde nde ɓuuri wawde ñawde ko Afrique naaɓe. Kono kanko oɗo keeso laamu keeso ɓe kolliri kamɓe de koɓe heddotoɓe ɓe jaltani e fedde witende CPI. ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo tan min joguinomoon kumpital e ɗemgal Pulaar, min gartanamoon e titoɗɗe. Hono jonde jagorɗe adorande nde joɗima hande alkamisa toon to galle lamorɗo o e gardugol gardi leydi Mouhamedou Labdel Aziz. Fuddima ɗo e Nouakchott to nokku biteɗo palais de congrès Batou, taw ko Batou ko hakkunde Nouakchott e Riyad, woni Arabie Saoudite leydi Mauritanie ɓe daratno ko fate kebnugol Batou janggo hakkunde leyɗele ɗe. Caɗele hakkunde leydi Mauritanie e Sénégal, hakkunde leydi Mauritanie hoddi mum to Maroc, ɗum wonno yewtere Fattam Lamiri o mo ganduɗa ko biteɗo Mohamed Hamza hakkunde makko yoga e jayɗi ɗo e leydi men Mauritanie. ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe, yeɓoɓe a yaw habridel mo raabi tun gassi ha laaɓi ceer gassi, ko ɗum ɗo tan min joginomoon kumpital e ɗemgal Pulaar. Min jettimoon kaddi jettor kal to gonɗon eno gonirɗon, yo jaam e kisal gone men en kala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.